weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbaña to feeral to dabbe to dabbana to bahe to mbotto to ñaabina to jawaldi mango jawaldi ɓulli to juccoga to hijjaja to tampidaro to buguduna to atene to lewe to rufi awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abou Diaba Sow to Beelila Gawde Wuro Nayyi ha to galle ceerno Amadou Tidiane Mamadou Siley Ba to Moderna Kaydi ha to galle makko Sama Sa ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Amadou Nene to kay heyde ko taari ɗum kala ene jiiya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani gonnoɗo e jillu mum toon to Sénégal o reftoye Paris lamorgo leydi France o jofti jamma hanki o e nder nakshata lamorgo leydi makko to leydi Sénégal ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Mansoura Dina Seck taw ko goto yadiɓe Alhaji Baba Mala to leydi Mali colonel Azimi Koyta hoorejo gendi hoore transition leydi Mali o jaɓɓima ñalawma hande o bismima sehil makko hono Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodjo bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren tacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗoriɗo malaɗo wone jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gando leɗɗe bawɗo gande daneje ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko ma melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen worɓe duɓe e koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji koyɗe ɓuutoje kala e koyɗe guloje ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra wonduɓe e kiste fibrome dogam sitta nguɓiro sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen yanoɓe borogal ɓe sirdeji mahlide koye mumen ha kabba kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe ureteɗe fannu goɗɗo o wiyete ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah ne rokkimo fartaŋe so tawi oɗon maldana ɓurata balɗe tati refi bawɗa wonde kala tawi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Tidiane Diallo caggal nde waɗi jillu mum to Madina Gounass e oɗo saaha mo tawi Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e hakkude robine 4 e robine 5 kala jiɗɗo jokkodirde makko to banggue appel leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 so tawi noon jiɗɗa haalde makko to WhatsApp mbatta ko numéro makko leydi France ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Dakar ene golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal udditi base makko toon to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehili makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɓe oɗo saaha to Dagana o noon numéro téléphone mum mbatta ko 77 537 79 28 kala leɗɗe gorago leɗɗe ɓandu musoji koyɗe musoje sa jokkodire mum ma yimo hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko
ala to yanno arti to wonno ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo adodiri e jandi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirola. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune jadinde ɓalwale danwal kala. ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dattoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe bittaɗe wittu lamgo cer on gonduɗo e rafi mo doctereɓe donki yittude rafi mum walla gonduɗo e rafi poɗɗo oppirede ha tinte rafiji rewɓe. sa jokkodire ceerno Djiby Sy o rokkuma leɗɗe sa yari leɗɗe ɗe jaltina ɗum ha laaɓa ha jira guite maɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴettum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme gawri suuna sa ƴetti ɗum famde kala fodde temedde rafin yaltayma ha jiira guite ma. ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihar tawi koɓe tawi leydi Mauritanie waɗirata ko ujunere CFA ujguya so tawi noon ko tawateɓe to leydi Sénégal e dendagal e ɗele ñamoje CFA kala ko temedde nayyi franc CFA. omo jogui numéro makko weefa sa waɗi lombi halis ma e on numéro weefa woni 00 221 78 128 35 98. sa waɗima message to banggue WhatsApp numéro makko téléphone numéro WhatsApp encore ko 47 22 80 84 mawo haalana ko ne nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ko ene yawrani ɓeena ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala e on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗi hirda muɗa ɗum joni joni jiiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kelineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to kay hayɗi to ka hayɗi leegal kebbe waɗɗani tigui école kesso mo leegal kebbe lawol faade likseyba so tawi kadi aɗa sirhlimo sa ari ha ɗon sa waɗi numéro makko 47 22 80 84 ma hemmo hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe muɗuma base makko tawateɗo nafsonne golla hano hannirta ni. ene tawi ɗon miñi ko sehil makko almudo makko ene wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy noon numéro mum téléphone so tawi aɗa yiiɗi hebde mbatta ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko. ceerno Amadou Samba Demba Hammadi Ngari to Sénéga Samba Demba Hammadi Ngari. Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ko labɗo reedu malaɗo woni kumpitiɗo golle mum hano hannirta ni. Amadou Samba Demba Hammadi Ngari pulo joom dalilu pullo dado worɓe koolo pullo feŋalote looɗe worɓe loto. Amadou Samba Demba ko laaɓaɗo longalla moƴƴuɗo leɗɗe omo jogui leɗɗe ɓayre jawdi leɗɗe ɓayre yimɓe ha tengtinon ɓe waɗoɓe dawrugol e ɓen ketta ko yimɓe wonde yimɓe dowluɓe. ceerno Amadou Samba Demba Hammadi ina yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe visa ji e ƴeewoɓe kayitaji embauche. Amadou Samba Demba Hammadi ina safra rafiji kewɗi ene jiiɗa cirol ko wayno kista fibram dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ene yawrani ɓen raworɓe wonduɓe e rafiji gorago ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen ɓe ndiyam men moƴƴani. Amadou Samba Demba Hammadi Ngari ina tawe oɗo saaha to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie. base makko noon e tawe sara Carrefour Big Market
lawol faade Nouadhibou. numéro makko téléphone mbatta ko 20 10 30 95 walla mbaɗa 49 73 82 85. ama Samba Demba Hammadi ngari to Sénégal. Samba Demba Hammadi ngari ko jaadino ɓalawal ɓadanawal kala kolla abdourido mala ɗum woni mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ɗen gone alkamisa capantati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo mon seeri mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men seeri men Saydou Abouba hono mbiruno eɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen RAFD woni rassemblement des forces démocratiques ardi landa ka noon ko biteɗo Ahmed Wula Dadda. kanko Ahmed Wula Dadda noon o holliri tigui wonde landaka gembano mbiri muɗum ko fati sungoji hooleji leydi tijjaɗi kay e nogas e jeenayyi lewru juin darton ndu 2024 o windino noon o waɗino déclaration noon wonde kay ha landaka wonani tigui wallata ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie gonɗo e ƴamtude kay deuxiéme mandat mum e dow taw ko dow inde landa laamu ka woni insafa heewɓe noon tawi kadi ko jaggue mawɗe jeeyaɓe dara landa wiyete ka RFD kolliri tigui wonde kañumen kay mbaɗi déclaration men wonde kay nangani koyngal ko candidat lundiyanke biteɗo maître Ida Mohamedine on ko lundiyanke gembiɗo e dow ko aɗo landa wiyete ka Frida kanko Ahmed Dadda noon o yonnani ɗum haydara alarba hankino gas jeenayyi lewru mai 2024 o siifi kayit noon hollirde kay mette makko e wiide kay wonde kay dendagal ɓeena tawa kadi koɓe jaadani wiɓe ko yaadoɓe iidi kala yo andu ko joori riwede walla ko riwaɓe ha laaɓi e ka noon landa saabu kay ɓe jaɓɓi kuulal landa ka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum kadi woni hoorejo fedde union africaine janoɗo toon to Genève lamorgo leydi janoɗo to Genève o arti noon caggal nde o ummi Genève o rewi koto Paris lamorgo leydi France e bismago sehil makko nanɗo makko Emmanuel Macron hoorejo gendi France o joddima o jofti noon ñalawma hanki o walla jamma hanki no gas jeenayyi lewru mai o jofti nder Nouakchott lamorgo leydi makko o tawi ne ari jaɓɓademo to bo wallaɗe diwaji ngal tum sito Nouakchott o tawi ɗon hoore jaggoɗe ko Mohamed Bilali Messoud wondude ministre de la justice wondude ministre de l'intérieur wondude chef d'état major keriɗo to banggue wondude directeur adjoint cabinet makko e wondude waali woni gouverneur Nouakchott banggue hirnangue wondude hoorejo région de Nouakchott hono wadi mettumintu Abdel Malik kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani noon hoorejo leydi ndi o yahano goto mo yaduno e sete timmuɗo e nder ɓen noon tawi hen Moukhtar Ould Ndiaye kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude na Hamintou Mouknas ko jagogal kalfinaɗo ko fande cellal aadi e Sidi Mohamed Wulbou Wula Cheikh Wul Bodde ɓen ɗiɗo kala noon ko conseiller à la présidence de la république wondude El Hassan Wul Ahmed kañum woni directeur général du protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe o yaduno toon so jillu makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fati e awo ngaluji cuuɗiɗi e nder maaje o holliri tigui e nder hello makko Facebook wonde kay garde côte woni halfinaɓe nden kamaje kade leydi Mauritanie nangui awoɓe taw ko nangui awoɓe hewɓe ɓe hinde plongeur uji woni tigui mutoɓe waktuji kewɗi e nder maaje tawi kadi ko awoɓe awo ngo rewani lawol tawi noon ɓe bandoto noon ko gueɗe kaɗade awede woni awandede koko wiyete concombre ɓe kewi nangude e nder maaje kadɗe he ɓe nangga noon ko sora port artisanal mo Tanita port artisanal mo Tanit noon tawi 60 kilométre hakkude mum e Nouakchott kamɓe sagataɓe nangaɓe koɓe jeegomo nden noon ɓe nanggama koɓe gawno ko kala tettama ha laaɓi waɗa saisi matériel mabɓe e butillaji mabɓe oxygéne ɗiɓe pofiranno ɗi kala mbawi tettede waɗama saisi oɗo saaha joni noon eɓe paadi ñawore mabɓe ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen
jamma alarba hanki capante jamma alarba hanki kay ko cumu kulbinigu ko waɗi tigi to Thiès taw kadi ko centre de formation woni to yimɓe jangguinte to yimɓe keblete wonande kay yiɗɓe wonde miniseji taw kadi ko cumu ngu noon ko cumu kulbinigu sanne cumu ngu noon waɗi koye nder leggal bitegal Kër Issa dow lawol taw ko tindade Fandena waɗɗani cité kamba yi to commune Thiès Nord hay goto noon mayani hen kono matériel kam taw ko jaro million ngaji kewɗi sumi hen ha wonti ndodi fodde ujunnaje 6 table ban puɗɗiɗo fewnede taw kadi oɗon atelier koko hebno commande yoɓa 12 ujunere table ban taw ko fanande école aji ɗin noon fuɗɗino wadde hen ujunnaje 6 ɗin kam cumi tan ko ha wonti laalade atelier o noon atelier o noon o jangguina hewɓe sukaɓe hewɓe ha tengti noon ɓen wiyeteɓe handicapé woni les sourds-muets omo heewi jangguinde ɗumen hen follata kama tigui fodde duuɓi nogas ko woni e leegal hen tawi kadi omo walla yimɓe hewɓe no fewi hono holliri Lamine Diallo noon ko ancien maire leegal ngal ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni hono mbiruɗen gardini kabaruji men leydi Sénégal ene tawe sunare mawde no fewi walla ni ha tengti noon kadi e pulago no didor noon ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Mansour Dine Seck ko Mansour Dine Seck noon ko kadi biyen kadi Baba Mala wasi tigui jaadiɗo muma guila hanki tawa hande arani kanko Mansour Dine Seck noon ko jamma hanki o yalti aduna en donima noon caggal noon Baba Mala noon mbiɗen yewama no fewi caggal kay nde Baba Mala nde mbajjiri kay teftuno e juuɗe Baba Mala ko wayno tigui oɗon biteɗo Mbasuña caggal ɗum ko biyetenoɗo Alhaji Mama Gaye joni noon mbajjiri kadi arani ko Mansour Dine Seck eɗen mbiyata hande Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeni ha to Bambilor noon ko tana Moussa waɗi toon talata ɓennuɗo ɗo ko sukaɓe ɗiɗo élevage taw mbaɗa ko 4e année CEM ko ɓen tigui kaaɓi toon hen goto yooɓi fittandu keddiɗo hen goto noon wiye FD ko kañum wasi fittandu muɗum tawi ko sehila makko o haɓan noon ko kañum fiimo jamdi e hoore caggal noon nden fiimo jamdi e hoore ko ɗon tigui o faɗɗi walla mbiyana o libri o ronda noon o lawa tigui to hôpital ko toon tigui o hawri ela diala subaka hande o ɗum saabima noon sunare mawde no fewi e gandu mawdu wonande kay oɗon école mo CEM Bambilor ha kuruji kay oɗo saaha joni kuruji ɗi koko dartina ha ɗo kay ha nouvel ordre kanko suka barɗo hoore noon o wiyama teɓ e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe gendarmerie e mbaadi enquête ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode hanki alarba nogas jeenayyi lewru dujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi nomination ngaji kewɗi mbaɗama hen ko ɓuri tengtude noon ko ɗiɗo tati hono contrôleur général Mam Saydou Ndour gonnoɗo directeur de la police de l'air et des frontières woni police PAF o nomama joni o waɗama directeur général de la police nationale ko kanko woni mawɗo dendagal police ji e nder leydi Sénégal kala o lomti noon ko inspecteur général de la police biteɗo Saydou Boubacar Sagné on noon nomama farama to banggue goɗɗo nomination goɗɗo noon ko biteɗo Aliou Cissé on ko inspecteur de l'administration pénitentiaire on ne nomama directeur général de l'administration pénitentiaire o lomti ko colonel Abdoulaye Diagne nawaɗo to banggue goɗɗo nomination tataɓo o noon ko Khalifa Babacar Sarr on ko ingénieur en géologie tawi kadi ko jaruɗo e fannu gestion des déchets solides on ne nomama directeur général catala bitegal SONAGED noon o lomti ko biteɗo Abouba kañum ne nawama to banggue goɗɗo ɗiɗo nomination ngaji tati noon kañum ɓuuri tengtude e jonde jagorɗe joɗiɗe hanki to Dakar lamorgo leydi Sénégal sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen colonel Azimi Koïta kañum woni horejo transition mo leydi Mali o jaɓɓima alkamisa hande o sehil makko Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal o jaɓɓimo koto Bowal Ladi Diwaje ngal président Modibo Keïta Modibo to Bamako
Senu Mamadou Ke Senu to Bamako Bassirou Diomaye Faye noon woni koye jillu muɗum jillu cehlagal e nder leydi Mali so ummima toon ma waya ha to Burkina Faso ɓe joddima noon ko joddima ko juuti noon woni tigi mujibo yillugo noon ko yidde kay ñastude cehlagal hakkude kay celede leyde ɗe ɗiɗi omo tanko noon kanko Bassirou Diomaye Faye noon o yahani goto kadi ko nguɗo woni jillu makko arwenigo e nder leydi Mali tigui hew ala jappere laamu faade oɗo saaha joni e nder seteɓe o yaadi ɓen tawe hen biteɗo Yassine Fall kañum woni jawgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi wondude général Biram Diop kañum woni ministre des forces armées e wondude Malick Ndiaye kañum woni ministre de l'énergie du pétrole wondude Ousseynou Ly kañum woni ministre conseiller porte-parole du président de la république wondude Pape Cheikh Sadibou Sakho on ko ministre conseiller à la présidence de la république jillungu noon mbiɗen koye mbaadi yidde kay ñastade cehlagal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mali keddoɗen alarba hanki no gasa jeenayya lewru mai 2024 colonel Azimi Goïta horajo transition leydi Mali o bismima o joddima en audience e président de la commission de l'union économique et monétaire ouest africain woni tigui gardiɗo catala bitegal EMOA hono biteɗo Abdoulaye Diop ene tawtora jonde mabɓe noon ministre de l'économie et des finances mo leydi Mali hono Al Housseynou Sanou e yimɓe cabinet hoolajo leydi ndi ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude leydi Mali e jokkodiral mum hakkude fedde EMOA woni tigui fedde nde ɗon nde kanko Abdoulaye Diop o ardi kam kay ɓe jewtidi ko heewi kadi ko fati e gonka leydi Mali habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbocco salminama en calmitima gali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men ɓurɗi tengtude e dongal Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Burkina Faso toon dey ko lieutenant colonel Emmanuel Jules Grana ko on dey taw kadi ko jagganoɗo kay waɗa kadi rokka liberté mum provisoire woni wellitare e oɗo saaha noon ko on nangui saaha lawol gongol nde tawno nangganoɗo oɗo wanno hono tawata ko résidence surveillé hay jahagal makko ene satti no fewi ɗum noon caggal kadi ummino toon to Magadougou e ñalawma hanki o yaɓande toon to galle makko ene wayno ko ɗon kay ɓe ñanguitimo lawol hono gongol ɗum noon andaka noon halko ɓe nanggui ɗum ko halko saabi ɗum nde tawno guilay e lewru janvier ujunere ɗiɗi nogas e ɗiɗi ko nden tigui o wawi nanguede caggal ndeɓe tummimo wonɗe ene gueɗe e wiide wonde ko complot ko pour affaire la sûreté ko fatte on leydi ndi ɗum noon oɗo saaha andaka kam halko jaggira e ngol ɗo lawol toon to Niger ene wayno ko armée mo leydi hon Allemagne wawi kay jokkude e wawde hustorade base mum taw kadi ko militaire toon to gon toon to Niger to ya garta e tawko lawol taw koye laaɗe diwoje ɗe woni bowal diwoje ɗum noon aɓe jokki kay wawde hutorade ngal ɗon bowal laaɗe diwoje ene wayno Niger jaɓodire mabɓe woni ɗen cifodirɗe hakkude leyɗele ɗiɗɗe jawgal noon Allemagne wawi kadi bayit ɗum ko fatte e nden ka leydi ndi ene wayno to Niger ene wayno dey taw kay ko troupaji leydi foɗo France kañum wonde leyɗele denduɗe Amérique koɓe wiɓe ɗumen kay yimɓe base uji kay yo gummo ɗon e nder leydi ndi Madagascar e ñalawma hanki o nogas e jeenayyi lewru dujal ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi to dey ko woteji sarɗi yankoɓe mabɓe fodde temedere e capanɗe jeegom e yimɓe tato sarɗi yanke mbawi kay e yidde kono suɓede nde tawno gardiɗo hono leydi ndi André Rajoelina on dey ko toɗɗaɗo kay guila e lewru novembre ɗumɗo ko taw koy ko deuxiéme makko mandat ko on kay lunno ngo ene wawi kadi ko woni kadi ko yo toɗɗa ko e jaadani e ko toɗɗa ko ɗum noon ene wayno kamɓe ɓe jalti yidde kay foɗɗodirde makko ɓeɗo saɗɗiyankoɓe fodde temedere e capanɗe jeegom e yimɓe tato Afrique du Sud ko noonne kañumne dawri kadi ñalawma hanki o yidde kañumne suɓade ɓen kadi tan ko saɗɗiyankoɓe leydi mabɓe ɗum noon ene wayno kadi ko sukaɓeɓe démocrate en ene kewi no fewi landa noon gonkay e oɗo saaha e gardugol leydi ndi woni ANC e nder kay taw kadi ko guilay
caggal kay nde ɓe certe e apartheid kono leydi ndi ɗum noon wayno ko kamɓe tigi goni e jappere nde fodde noon million ngaji nogas e jeeɗiɗi piccal jeegom en ɓen ene nodda ɓe garata kay mbawde suɓade ɓen sardiyankoɓe wonno ko ñalawma hanki o nogas e jeenayyi lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to république démocratique de Congo toon dey ene wayno koɓe dañi kadi gouvernement keso pul waddugoy 54 taw kadi ko jagorgal nde tawno ko ɓenni ko wonno ko jagorɗe 57 taw ko jagorgal e oɗo saha noon ussima hen jagorɗe hono tati caggal nde lebbi 5 e nde kamɓe certuno e wotiji kay suɓade gardoɗo hono leydi ndi ene wayno noon wonde kay kanko gardu leydi wono Félix Tshisekedi caga kay lebbi 2 ndew kadi o wawno kadi kono suɓade oɗo biyeteɗo kadi hono Génit Sumin wa Tuluka ɗum noon oɗo saha noon ɓe jaɓini waylude ɓen kadi taw kadi ko jagorɗe Gali Abouba ko ɗum ɗo tunguɗen e dogere Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare a Yawo TV. donc kay wiyaga keɗatomi ko jande heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede Ndiaye golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar takkusana yoni ha toon to galle ceerno Kodda to Mbagn ko on takkusana kadi juula ha to galle ceerno Sy to Diawalde Mango e ko taari ɗum kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko fati kay e kabaruji men e ɗemgal Pulaar nuttuɗen seeɗa ko fati titruji men woni titone kabaruji men to leydi Mauritanie ko Mouhamed Cheikh Al Ghazouani janoɗo jillu mum toon to Genève o retoyi Paris o arti ñalawma kiiɗe hanki walla jamma hanki e nder Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie to leydi Sénégal jaltugol aduna mankal ko leydi Sénégal koko fati e jaltugol aduna biyetenoɗo Aladji Mansour Dine Seck to leydi Mali colonel Azimi Koïta hoorejo leydi ndi o bismima sehil makko hono tigui Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal kedde Afrique ko ɓiɗo musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on